bandiraɓe musibɓe tedduɓe am to be yebde ayawa Piindi TV en puɗɗirima e indigeno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e laamu muɗum lamɗo mo jumata faljata dokkowo mo gaynata jogiɗo mo wasata en puɗɗirima e indigeno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Thioubaɗo ɓurnaɗo winder goto mo geno yiɗi keddiɗe kala o yiɗirma gam yiddemi nulaɗo mum sallallahu taala alayhi wa sallam en jettinene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e galleji men diine foof en jurim en kofnim on calminirama juuɗe ɓerde musibɓe tedduɓe aadi bil aadi salaadi aadi ɓuri firtude aadi aadi men ko yontere kala e oɗo waktu enen bismiɗo yontaɓe walla mbiyen jontaɗo mo jolɓe ñembe joom sal a salminama juram a salmitam yewoɓe aussi min calminɓe men so wona weltade hannde arɗo e plateau ma o yiɗi yewtiddema bon weltade dal min dañi hen hannde quoi est ce que aɗa andi min woni fan suma numéro 1 non ɗum ɗon a waɗa a haala ɗum tan pour teñude hakkillam mais joom sal yiro yaro mon frère adoré nonne en bismim kadi a ma chérie no mbiyeɗɗa mbiyeten ko aissatou aissatou sow comme no joom wiri joni rek ko weltare arde ɗo émission Ndioudou Jerri noon tigi sikki ala gonɗo junngo men nan ah machallah o woni frère men adoré teŋele teŋele yiro yaro deke teŋelin dial so hollama ko jaltan de jala sal teŋele salminam salmini yeeɓiyankoɓe a salmitama no feewi umu mi salmini yimɓe foof salmini kadi dendagal Piindi TV foof mbaɗa salmini mbaɗa juuro mbaɗa salmini kadi vraiment dendagal yiro yaro foof salminama juuro men feewi ñaago allah kadi moƴƴere inchallahu taala yo allah waɗan en jaam e sutra e barke inchallah machallah tigi rigui bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw men Piindi TV sikki ala onon gandi ko équipe yiro yaro wonɗo kono hannde eɓe gardani e yiro yaro eɓe gardi ko en tant que sukaɓe jibinaɓe ɗo e teeru in noddire juddu jeeriji machallah kon kedi dilloɓe ɗo e nder leydi men kono en dillan ɗemgal mumen ko goni ko bandiraɓe musibɓe tedduɓe ala no mbatten so wona joom sal joom sal namdal men woni joom dakar jibina sikki ala holko waɗi motivé joom ha waɗi créé sériji in dille sériji in woni juddu jeeri jibina dakar mawni dakar sikki ala kedi ɗemgal ngal machallah eyyi gonga a haali gonga par ce que golle ɗe min ɓooyi hen par ce que wona ɗemgal amen min mbaɗanno ɗemɗe goɗɗe min mbaɗanno yi ha saaha goto rek min jotti min gandi komin haalpulaar en pourquoi pas min mbatta essayé wadde que e ɗemgal pulaar quoi par ce que haalpulaar en basani yeɓo ɗumen pour min yini ha 2016 mbaɗin créé wona tourbe ni sax mbaɗata sélection rek quoi par ce que min e tourbe gomi ƴilletaari pinal pulaar mamou de toon gonnomi quoi yaha saaha goto affaire o koye goom on wona amadou diallo hen wonno amadou diallo hen woni newi artiste uji kewɗi talaji kewɗi jiɗaɗi ɗo hannde heewe gonin hen après nak yaha ɓooyi goomu o netto wadde film uji quoi taw min mbiɗa woni TFM mbiɗa liggudo e jagam ndu jiɗo projet ma gon mbaɗan ɗum wattidanno ko yettaji après gonim toon hen mbeɗa waɗa no wiiten gargot joni noon après minen ɗiɗi min joddi minen jeewa 11 jours quoi mbimom min ko mbiɗiɗi waddi carriére pulaar quoi min mbaɗim ko e wolof o bon yimɓe ne mbaɗ ɗum apprécié mais somi yehi kuree jam wonta faarayam quoi pour wadde joni gandana hoore maa ko mbeɗa faandoro kuree jam en faandoro ɓe yaham en faandoro ko baam en faandoro il faut min waɗa gandana hoore maa e pulaar mbaɗim ɗum quoi o tooñim quoi o wiya onon ɗum ɗon gandira ɗon quoi onon dal hooram o après noon o wi kam jiɗɗa wadde mbi ko jiɗɗo wadde série ɗum ko 2015 somi juuman e 2015 o wi kam pourquoi pas a faami après noon 2015 joɗim ko juuti min kaldi hen min wutta han wadde joɗim juuti mbiɗa on jour mbe juuɗe seydou pam seydou ma
minen ngon mars kermel bi mom enen calminam au passage seydou pam minen jiot minen dit bi mom ay ane adile culture poulaar vraiment bi jogi projet bo ngi dum watti wi ko don projet bi mom di wat série en poulaar parce que café avec wadi série wadi série wolof ay yimbe fofu njegi hen quoi min bi den son wadi série poulaar ma hal poulaar njegi hen quoi parce que feel hein parce que talent alan haydar ala da hajum bom ala do taw mais bi mom benen tan min son wadi ma ma njego quoi and then min kant wi gam kanke hor mak mo wande me on projet quoi min baddu nashal min pudi dum 2016 ifra oy wadi me cameraman gor on min kaldi en wi babakar anjay ki nuite no bom info rewmi min kaldi wi gam sek 3 jours ñoba xam 200000 li mom ala problème kan wax damel min pudi wadi tournage min bande tournage après jafla non affaire un jour min bande tournage après min pari après etim affaire neum 2 ans ko limi ala njay quoi wadi me directrice ma gor wi françoise min jitt honet min ngar wi dikam namna sponsor pour wad ni diviser quoi après non bi mo min affaire le sponsor kan alna dum o do quoi afami min bande min kaldi dum don après wi kam jono yewdi ela njay mais ela njay wi wa jettut projet un peu rien parce que affaire hal poulaar ils sont jett projet jetta ko pari quoi afami bi mo non min ala dol pour wad dum ha yetto 5 épisodes mbarim ndo mbarim bi non bon taw tan kanki om jogi hen yakar wala mbadi ko en welim yo ar wala en djumma min ben liguto min baddo bon den rendez-vous ki après mbarim de courage bi pourquoi pas audita sen youtube wad men diviser te pour ni wad diviser ni mun dayar quoi te teunk rek te gi regi machallah faw don feden ma men gartoy hena e saha goddo inshallah kon non e yewter monatan ten anati hen joni koy tengel le padel yewtar natan dan woni hari leji wala hari demde pour kaba den demgal men ha wasu yolade holno podden wadde parce que enji enen habantobe demde men enen biyo yimbe kal poulaar yo porse poulaar sen gondi e der men ko demgal gongal kalten donc don in wadi problème enen jide habna demde men enen biyo yimbe kal poulaar mais en sen gonde koy men ke demde goddi kalten holno jirda dum tengal ay dum non vraiment sonu dum ko foti halete si bu ay mo ñi fi fayande mo yehi walut ye fayande wonde sa lanka ma fata mitinde ni nen hal problem ene ne koy men ngadi manam jalde koy men e der men dem kalten ko hande an kala demgal janal jalada hen ekoda hen ha mbawa hen be ngolda meni baran ma encourager dum don mais demgal ma ngal gonda gal sa te wada hala hen sa wawa rek ak les enfants wadi en dia be do hande en juddi jiru en tampe ndal men fami mais dum do ko way ni vraiment ma wallit en pour juddi jiru ji be do jogade ciusal andude kat liñu ñel na demgal mu yel ko pour dum wittudi nganda ko jogi ko woni ma dum faanu dade sa fa ndal mum non tigi tegel ma chéri ani garten e wiide hande onon yonto hande onon jide halde poulaar mais enen ji enen fulbe en jewar hay woni hen yummiraabe podden wiide jolfu men wal demde goddi de laabaani kon sin kalde biyumen porsa tawto bibbi men e demde goddi de kalata ngaccu poulaaro ko pamda hen déjà min je peux dire que min be jigi min jigi avantage woni beaucoup de e lañu fulbe kono got avantage min buriri e wodbe be je peux dire au lieu que beaucoup de jeyede her jeyede lañu fulbe ko avantage minen got oka got dum do min dañ parce que tu jida men do min meda yaade fouta kono avantage mo min jogi o c'est que galla min ala hala jël fi 100% moy ci min hira dum non ne do wax dama ne poulaar min jogi ko min nani o moyes mais dal yo won fon ko firti na do wax ñox dama ne poulaar firti waddi hal mon poulaar mantina ki galle mon onon kal poulaar normal e galla min poulaar ndo to poulaar son kal to e to poulaar ndo to est ce que son gonen der mon walle yi jira mon on kalta dem gal gonga
so tawi ko jolfe tan jolfu tammi ngondi on est obligé non wana e jolfu onone koy mon e ndar mon non min ciusa on ciusa non ciusa te ko galla men mo min ciusa halen mashallah jo an garami e wiidi enen hande jiddan ko yimbi nyan fof enen gollo ko e habanaade leñol men mais hol système bo kabroto den leñol men parce que en djewi parfois en invite at pull taw ko njuddu je wi ma hersat arde hal jale te njita ka neddo so ummi fouto wala guri godde so ari Dakar hay so wawa demgal gongal ekot te sin ekoy demde godde de wadet encourager hersata hen holko foti addande neddo hersude halde demgal mum hay sin jale eto hen ha waw kon kedi e gollonaadi leñol ngol enen jidi gollonaadi leñol ngol mais toujours ken añaabi do ken dadaabi to ken te en nanta leddi goddi di kal jamais ha mbima leñol nangam ko aña wala leñol nangam ko dada jom men nen gollo enen badi viser toujours tan e ƴewdi heddibi enen manke wadde concentrer e koy men ƴewen holko nawat men yes bel koy jangdi nawru men yes bel ko wittuji batten nawru men yes holno podden habnaraade demgal men parce que toujours senen kal cikkatenni ko force podden wallireede parce que neddo wermaaka leñol ngol wallaaka ba wadan participer dañal mum est-ce que anat foti daminaade mum sakar waddum force ke ya walli ar woni pullu in woni pullu mais toujours mbiten ke en ballaaka bel ko wallude en ko force walla enen kon fodbi lumminaade liggeden puddir den aha njotto den z eh ko kalda ko gon ko ke idu to tan biida ko affaire njuddi jeri biida ko minan ko par exemple be minan be do minan do min jibna bon sa jibnam do yeti ke ettoda be wadi fercanté jofum gonat parce que toujours leral ngontangal ke feccere he yimbo wonobe doone jofu ke wonti sa he be ma pidjita e mam jaata e mam batta affaire de jeune afrique ke ke wore mam batta ayata njokda aya mbata complexe chamara wi complexe quoi mbata hersude halde ko mako voilà kam bada dum enseignement ane jaba dum quoi pour min ala pour wadde ris madame wa hal pa eh non numadir da sentir fo hal ala pour wadde ris voilà ala pour wadde ris dem ngal men kalten dam ma halra dum non pour yo hal pour en belt non ko wodi afami enen dem ngal men enen handi hal pular ala mbawara dum sednaadi so wana mojjere ala mbawara dum sednaadi so wana laabal ala mbawara dum sednaadi so wana yiddi horum awa dum sednaadi goddum kon an a woni e kiltin ganada horma bon yiddi koy mumen kon ngondone a fotum etu a fandro dum pa jet dem ngal gongal wiyani ngal don gongal ngal don dem ngal non mojjay non dem de fof moy do hay go buran hay gor hal pular buran jorfo jorfo buran hal pular mais sa yi all e horum ketti waliya men fof sibidum e der ful sa way dum wana mer quoi fami dum a furam dum fijir te dum non gelen mudji sa ha jinna ma en kalan ma dum en ngandu an hodon ko don jeyda quoi ko hodum ka hodon voleur gondo e ma toujours e podum wadde e podum souftrandem quoi ba andur horma mais sam ngandi ma wat tan ya rek ha naywa andra horma du wadi enen joni jamanu TikTok kawren te TikTok wori han sa ibdi do handi mo nanan pular adi dum e palato wadi do e erreur har pular en ko me jitti yaf video badum TikTok en jalma en sok me goddo mo nanan sa ibdi dum jange jam me arta dum person haldi wallahi goni fijire jalere mo dira dum me est ce que poddo arde jang est ce que en jogi o don mental ko pour arde wad emission wana yimbe fof jid jalere toujours ayen nat mi ma bo am mi yen nat wi dum carrément bi nawde me emission njuddije mbada emission njuddije rafi jono wer ma yim sousa kalaay bañ dañ may TikTok legi ay afam dum do ne quoi ad afrique do ne non gayni heewon biyano do côté enen comme yibe kala ko tan e pular yomballe yo ndo ndo ne ay pour enen sirf min burumbe yubnu bo min artiste wonbe e leñongol wado be théâtre wado be série wado be odo men be burum yurmuti ar wato yurmude ha gore me wala valeur valeur ko bonna parce que yat net artiste jodo e plateau en ñago yo walé joon
anen woni hen woni hen non mais bon awa wi woni hen parce que min affaire do musa tam sérieusement pas min bi nit dal et non hore mum ko kon toujours en bata généralisé ko woni hen ça y est bi à sec quoi parce que il faut mbaden valoriser koy men a fami ay sonu min ba wi da pitch sonu parce que nit mu ko hal ko dim ñoo tolli dem na tay nuko sona djoum quoi té kal fi ñamat mais pourquoi net wa way noné a fami il faut mbaden valoriser koy men parce que on est pas là tout ina ñago mballé kamen banne xamé dundu man min projet o do mbé mama doye 2016 o acci taxam fen koy djoudi acci taxam fen net mi ra hen tawde té des millions ba di men namno ebe té hadan Allah na tawma té ligé té marchand ambulant ba do non o do saha ligom rednin hay sam ak wat parce que nit awiyan ñoom wat xal pour agul wiyan ñoom ñaan wodoy sax bet ñaan yor yobam wal yow wadna mu ngi quoi afami ballo men so ari en soxla du hay gor salta du mais min pourcent hay gor ar wala mena kan ko men boy li ñongol men ba kon min de jom handam go yi na do jodo e plateau jogo kurus mum in wird mais an tengel an bandiyagal gandira mais an tengel wana kan ko bandi gonno de seri hiro yaro ah kon bandi so ndeke dum hollirat toujours wana ki yimbe njiyat ko a fami neddi nibbidi don rek rokuma yimbe njijir neddo sababu njiwi nangam neddi njijir neddo sababu wadi nangam alors que sa jewi tiagal wana non jomum woy tengel ngartame ma hande enen enen jarf koy men enen fulbe c'est vrai in yodi in moje mais kedi sa yitim gollema sa renak atinnatak enen kew hawtaade gollemen ken fulbe fullaabe lamdam ken fulbe fullaabe barke machallah ken tawbe dum mais ken lignaabe dum ha tawden dum bawden bakkaade enen pito bet bel sen liggaake enen taniraabe men wala bibbe men ariyo tiagal ma mbaw fitaade bet men bel ken fodbe wullitaade balle kamen wala ken fodbe lumminaade ngolloden non bien sûr andi ko adi fof neddo alay sako ngonkina horema am tout d'abord nganda an ko antan sa hay goto an ka pat yaati dum kam ne dina ma adi fof fu wadde ha dum kadi kala pirto do becc to fayda wadda kala mu jidan fito becc to fayda wadda te hande o no jomin har wono wori ko kersene neddo jodaade bangi goto wiide balle kam walla hay goto walla nem walla ko poddo wadde nono hande o ko mbarel wadi wiide ko ngurda ko jinna ma ligima dum ha baada wurdum non wadde an holko bibbe ma foti wurde jango ko an fo indikade liggon daade hono ko hano ko jinna ma ligima ko walla ura liggnaade ko wa bibma on ko jinna ma liggrima ko pour bibma so ngari ma tawdon ko paalu ne kaw kenyu men mbaawo liggnaa tan men mumen non hunde yarata fami be ndonay be haawnde wa feew hande se jii hande wiya pulaar so wiyama jolf automatiquement biira ko senegalais so wiyama serer automatiquement biira ko senegalais ko senegal jola so haalam men so hay so touba ko haalam won ton won ta fay kono sa wi pullu tan ko mondo an ci mira ala foto pullu wona wadde non dum dara de wiide ken fulbe fullaabe lamda wala ken fulbe wadde wala ken fulbe dum ko haala bon dum kam ko yeyo adan lamdam kam o ka tension ene fofen gonde tension nga tengel mon wad men signaler waxtuuji men kewan ngaren e a ma sha Allah ma chéri so yimbe njidi yoltudi demgal miya holno foti wad en tant que sada halde yontuma tolni dibi ma Non. Sen gagni damgal men yolo enen jidi wallude damgal men hol comportement hol no podden wad ah juste so to hayti no musi pour halati bara essayer basa uppude du environnement mo gonda wad ma noma nawruma ay tino den hen tan so tawi sa silo fo bala recherche soit bara atresar se application in wado pour janginde wodi yat enen ba wittoyit e betanirabe men enen keddira mawbe machallah andobe e hay sa tawani tane manando réseaux sociaux dinando aden minen
den sans mumin urmono sans on woni min tawan galle mawdo min jibina dum won ko pullu yarma ko min jibina am ko e galle mi jibina galle mawdo mi jibina ke chukkel sa nani halkan non woni hen bakkortobe pour wod pawi koy men mais min pour min halka humbi ne hede galle mawdo ko bénéfice ko woni ko bénéfice atawa tontani radma kaira ma minum yumma hen wala ma hunum yumma hen e der dum don gote ma fo won ko ekinatma kalka anda nanduda tane kaar dum ko firt wala jamana men nangam dum minji jamanu mon ko nangam joomu men firtanma ngandinma la firade ko ngam mais nena jibon dum den amen de wure um wamine o jodo yamen o mo tindana min plaar wala min porte koyda men wala min dolli makam cham fami pijirlo idon ganda ko demgal plaar wala den so mo sottanno nanata ko mo yimo jimti plaar yalla bugon mo misal tekal jimol be jim ko message won ko fir fof ko message o mo tindana min tindi ganda tindi won ko findintuma won ko jangintuma e leñuma wala an e ngultamma wala e gondigalma e fasrabma fami o mo nehma te o jattani locho ko fima wala o mo jatto wala o mo yanna mais o neete e fongidi e yaltintuma di ada nana wala daari do darantuma wala tindi di tinntuma din kewen nanta ana horama ana horama ngada batti min ko ni pon wati wadde o do valeur pour mo jogati alon sidi nena ko non gudu ma sha Allah wadde sen nani onon jeunesse on dente de netto parce que netto netani wana ko wonen net fof yahat ngehe mawbe mbadi on 8 namno de mawbe be kalan mon sabo mawbe andube te in laban dum en deedi son namnim tan ngandi nat mon ma sha Allah namno don mawbe donc han men uddud han men tottude jom mbeda salmin bebe am hande mi yahat ha to Italy mbeda salmin Aissata Ndongo jontade dado to Italy Seydi Ndongo Aissata mi salminim kon mbeda salmin Mayram Allaji princess Jagia Sal mi salminim e bi nenam Hawa Alsan Li to France hande ay kom jaada ha France hayne mi jattani avion ko werla jettim pan ke France kedi enen beltina yebi anko bi ayaw pin tv jom wasima e lenyongol sey kon wasima e lenyongol som jaggi hakkili ma nyol par exemple soni woni message mo jidda yawtindi lenyongol okay ko podda wiide bon jiru da ganda dum do som yaltini message o mbed yidi yaltinde leñol ngol pour ha beyditor den bon leñol ngol hor mu yafo parce que min famdiri sax jora de plateau mbed wi leñol ngol ni foot wadde wala ni foot way mbed yafno dum mais mbed jogi hen kedin droit haldi ni jam der ba hen jeyam ko kan de mel leñol ngol woni bon yimbe jonne tini non be si min biyam ko iri ko yen jafum non tinar mo ben manki ko mais generation bodi do ar vraiment tin pej pas min ala journée on amlo do fot jour ko ko appel ndenim pour yidi jour du théâtre suka be rewbe worbe wodo ndenim ko appel wa contane ala len sedi be den tin ko kon ko eddi ko addi ko hande ko de non bon jom Adendi min mus kam e milier min ngono bon musi men set te bon be re plateau man jodim be sous man be sous hal musim ko fof musim ko e pala e milier o parce que ndem yimbi bol fu candidat e ngot théâtre net bol pou djekirte te min mi yida djekire ni be do mbiata kom kom badde reyi wal ko non parce que net taw na mawniti nar ti yido hor mo te min djegita ni net te min mi da djegir dem ni sa djegir kam ni ni tan djegire man parce que enen e koy men enen artiste benen pour wat valoriser koy men on jodi ne plateau djé enen djourum kino enen nyaago dum wara dum bamto han en musimi quoi parce que leñu ngol ne yaa yimi et wat yimi et wat huni quoi min baat enen bawri minen bawdum min baat dum a fami djogi be hen dole afrique djoro kay men ne baat djodat ha nyaage sem djima pour wolou dem jaa mbalou dum c'est simple quoi leñu ngol yaa res do sanken bada ni non affaire wono fawa he de taba ragal wala ni jom kallub dom git kanyum hollat ma do jewrota to ndardata lubdom git fo holluma do ndardata
rokkam rokkimam wiimam ko ɗum ɗo kalta ko ɗum ɗo kalta ɗum ɗo mbatta ɗum ɗo mbatta jiidane wondane professionnalisme ko bittuɗa ko e ko janguɗa ko sa renaki a watta ɗum ko weli ko dokkowo mo tan mbatta wiim ko ɓeyran remer waɗ série série puɗɗi guil 2016 à 2022 fofoot épisode 18 épisode mbimo min hay ɗo e 2045 mi heñaki te mo waɗa ɗum hooram inchallah so Allah nawani hinarde kadi saabu heñade addata weñade voilà mom waɗki mom waɗi ɗum hakkillam par ce que ne so tutima haysma sa netti waɗir hakkillandi mbita yon waɗ pour yo yi quoi min mbaɗim ko min haalisa min jeeyi mo waɗ ƴettattam mom liggu tottoyta télé hay goto non mbiɗen ta waɗi oɗo yori oɗam youtubeɗam mo kelam kanko mbaɗi mi yamede ɗum toɗet haɗo e 2040 jangue jam so mayi ma ɓiɓɓe mbi a damode ɗum ɗo liggini pulaar o goɗen pulaar mi ɗum tan jiiɗim hen machallah machallah firti yaarud 16 hatta yettade ko mbaynirtoɗa bandiraɓe sikki ala ka juddu jeeri ka juddu jeeri ne wallahi mawɗo kayɗoɗo mamnumi ɗo tamnomi ga happanmino potmini machallah e kon juddu jeeriji tinni ko mbaynirtoɗa bandiraɓe mbaynitomi vraiment ko adi fo kam ko weltade wettade kadi e joddade ni e yimɓe jooɗo e plateau ni kala kam kala ko fati leñol mumen sibu ko ɗum min kaɓotto jamma ñanom sobo kegi ɗum woni hara men kadi koye ɗum kadi min peccata jammaji amen pour joɗade ƴeewa miijade hen holko min jaltinta ko yimɓe mbawata farnorade walla ko yimɓe mbawata welɗo yebde beltoro ɗum wadde noon somin joɗima kadi amin kala ko fati ɗum ɗon wadde ko ɗum ko weltare tan eyyi vraiment amin jettallah kadi wonie ɗum ɗon no fewi Allah o bawɗo ƴettude min waɗa min orienté ɗum ɗon vraiment min jette no fewi masallah sio min mbawi muunude ngal taw min paramaji ngal sona machallah vite fait holko mbaynitorɗa hol projet mo mbatta rêvé an so Allah rokki noon ɗum ballirta leñol ngol bismillah ɗum ɗo initiative maɓɓe no moƴƴi machallah wayno bandiraɓe no point de vue komin jiiɗi ko projet deɓe nata ɗi joom e troupe makko mbimi no moƴƴi to jaanɗa an joni joni ni wonɗo jaanɗa gartuɗa no sikki ala mbeɗa yettudeyaaron kamen noon minen miɗen ndem si miɗen kewa haa kono il faut min kala haawiji amen bon mbeɗa yettuma an d'abord mbeɗa yettuma d'abord par ce que vraiment gille gandirɗen mine ma aɗan waɗen ko mbawɗa wawa joɗade plateau ma te mi yettanim ɓayi tan heewani ɗum jiɗɗum haalde ma heew mais bon potom ko haali fof haali ɗum mbe mbeɗa yettikede Ablaye Selam goto enen Canada vraiment mbeɗa yettam no feewi a faami par ce que neɗɗo yittin ɗum quoi hay sa woɗinan ɗum haydar bon tinal ngal quoi toujours somi wayri wadde hunde waɗa wayde joomi nodduma waɗma conseil ɗin fotuma e lawla fo jinon mbeɗa yettu kedin wonɓe e nder ki yiiro yaaro e projet ji min mbaɗatɗi foof wonɓe hen mi ala jogdi mabɓe par ce que so dewi neɗɗom ala hay mbuɗum ala hay ñaami dewirno ɗum saabu Allah saabu Allah mi dewirum kam foof mbeɗa yettat wiim ala jogdi mabɓe kam foof noon jaabɗa noon oɗo waajo o teŋel mbita ko bandi kala neɗɗo miɗim dañ kan ɓurnim so muusi mi yiyatmo so metti mi yiyat te kedi ko neɗɗol ɓol ko neɗɗo moƴƴo oy noon kala to mbawim hande kañum jannginim IFRA wiyete IFRA ba kañum jannginim kañum waɗi em hande kedi kewɓe a fawmi wawa yobdem ɓaccidimom kanko e Allah voilà ɗum ɗo dal sikki ala joom koko an beltantom ko an jeey jettorndu kala no mbaɗim émission juddu jeeri joom adda invité ji mum totta invité ji mum passe te wonɗo pawɗami ɗo gandanɗa hoorema mi yettiyaki toon vraiment mbeɗa ñaganoma joomiraɗo dongal ngal yo Allah hoybin ɗum Allah rokkuma ɗo jiɗɗa yettade ɗo ko mbimami ko min woni fans ma mi waɗani triché wona pour yo welma franchement saabu neɗɗo komi dimo golle balle joni seeɗe te tinɗom tinɗom tinnim timmitinim kedi e dow ko tinmako waddi bandiraɓe musiɓe tedduɓe onon foof on jaram on beltanam ko ferguita e ko tata onon ñaga yafuy nde tawno ɗemgal wona teppere konin tato